Fatima. Na babe. Ayi o ko jokkuɗa ɗo. Menen ko mi wonno sukaɓe kelduɓe. Hari min ala e mapade pinka ko mame yamen toro nene amen si min heɓa mbuuɗi min waɗa kure joni noon sa felli kural gotal ngal perdi haɗa perdi ɗo mbuuɗi jelo ala perdi boy bannugol ngol ko soro a yeeyi ekkintini men ɗum min ɗaɓɓa kerenji koye keren oye welkoye koye min yaha e koye pitawoye min jooɗo ɓe holla men ɓenna tuuɗu lekkum kum tuuɗa kum haa kum jooɗo ɓenna reppu ɗon lekkum kala ɗon si goɗɗum ari memini lekkum kum aray tu reppa keren kum nanga sari o bole o kala ko naati ɗon nango ɗon fiiɗugol ngol ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴirde poore on ay wonan ɗon ni yettawno koye kaaƴe ni andi wulgol ngo ɓe waɗa e tun ni pap accita ko mbawa ni haa mesira anda